lotti wempe ƴerde mum ɗo e an maris Olel jaabi nangondiri funnange hirnange kam e rewo e worgo wulango humpito nangondiri auditeur uji Piindi nani humpito ɓe paami Subaka law non banda marieto Olel Piindi Subaka law cera e kumpa Olel Piindi koy wuli wulango kumpital non kodam jam hawri Afrique jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio kala e jokkorɗe mom on calminama yinde on manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗowo ko weela eɗo weela e nde weela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi adi yamene mon e kala subaka altine ha aljuma soɗo waktu heedi ko hemnude on nde yewtere witende Olel Piindi Subaka Olel Piindi Subaka to karallagal e oɗo subakal kamisa wonani en toon ko Oumar Diop to banggue radio télévision ina toon tawi régie Oumar Diobbo Sow to caméraji ɗi welni ɗum ko Djiby Dienga en jetti Allah e juulen nabi Muhammadin ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam jetten nene kam e baba ko noon tigui jettirten dendagal ɓen heeɗiɓen ɗo goni e nder jokli nayyi windere nde kala kuuɓal gam hettade en kono kadi e yettade famde ko yewtete to banggue kabaruji hani e toɓɓe goɗɗi tawateɗe nder nde yewtere witende Olel Piindi Subaka hande ko alkamisa 14 lewru mars tan winnaji ɗe nogas e nayyi ko nden tigui garɗen gam humnude aadi e nde toɓɓere walla mbiyen nde yewtere tawi ko 4e numéro de la semaine eɗen jaada hen Elage Abassar Elage kanko heeɗin junggo nano dokkima konngol salmodira e bandiraɓe Elage assalamu aleykum waleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh Amadou Moussa Anne caggal no jetɗen Allah en juule rasoul sallallah alayhi wa sallam en calmini hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV kalte mbawi wonde nder dundu babadamo mais également enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartaŋe kala ko wawi yewtede émission wawnanede famide amadou allahumma amin lajin mbi amin amin mbar embouteillage tampintama saɗa hoota par ce que il paraît que kihiɗaɗi ɗi yimɓe ne doga pour humtoyade saabi noon laaɓi ɗi ne mbaɗa bloqué mbar an Allah dandima e ɗum bon mi wawi wide Allah dandino mais mbeɗen tan kam en satti ha ko ɗon wawi haade par ce que ça déjà ça 15 heures tawimama ɗoyti sa ɓuurani tinnade ko 18 heures sa ɓuurani tannade so tawi ko comme par exemple Kër Mbaye Fall kaɗɗa 18 heures et demi en tawatma ke lawol donc juste a yettot tan kawarta ke kiɗen kawra e kumtaji ne ɓaɗine si ene muusi en tout cas parce que so tawi an daari wotru ɗo a daari laabi route national uji ɗi e laabi togos ɗi foof vraiment toggude 17 heures fay less ɗon ha 22 heures ko oto firtan kam ko yimɓeɓe hewɓe ena kumto e lawol ngol ene taaƴe lawol mbiyen walla mbiyen tan taƴgol taƴataɓe koye lawol kañum kay au delà de 15 heures sa ɓurantinade a taƴata galle ma a taƴata galle ma surtout so tawi aɗa woɗɗi seeɗa vraiment aɗa woɗɗi seeɗa galle ma vraiment wuuro ngo ne faaɗi so tawi ko Allah wuuro ngo ne faaɗi kono noon ɗum noon eɗen profite occasion miijo meɗen fewde ɓen ɓe ganduɗa ko dawoɓe subaka law kejjo dawa kono kadi jiiɗa artude galleji mumen ko adi ndin ɗon kumtari kono hawrata koye lawol ngol ɗum noon eɗen miijoɓe no fewi eɗen mbi tan aussi yo Allah sellin doole nde tawno vraiment wona ko weeɓi joni paaɗen koye programme yewtere men e oɗo ñalawma alkamisa 1 lewru mars 2024
lelgo yewtere men ni oɗo subaka alkamis sappo e nayyi lewru mars 2024 puɗɗortoɗen ko météo di jour kabaruji weyngo gummortoɗe hen toon to anasim ko noon tigui nde pawirten hen éphémérie du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma hande sappo e nayyi mars revue des titres hetta hen caggal ko sifa e kelle gadana jeyɗe leydi sénégal jeyɗe ɗe garti e dawrugol hani e toɓɓe kewɗe toɓɓe campagne kona ɗum pawten hen ko olel diwan ne ñalawma hande o jillotoɗen ko toon to leydi mauritanie tawde toon numarela thiam mo ganduɗa kam tigui joɗani en toon kala ñande alkamis omo haalana en kabaruji ɗi garɗa ɗi ko ɓurɗi ɗi mantinade toon to ndi ndendandi islamien kori ndi mauritanie olel campagne hono noon ñande guilalade campagne o fuɗɗi ma en pawɗum hen tawi ko journal CJP pawaten bandiraɓe mbawa heɗade ko jooli e programme ɗin ɗon ɓen ƴamoɓe lefol laamu leydi ndi actualité meften hen ko adi keɗen guddita ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde ko ɗum woni lelgo yewtere men oɗo ñalawma alkamisa sappo e nayyi mars 2024 joni joni paɗen ko yorogere men arwonire rogere men arwanide e oɗo ñalawma hande puɗɗortoɗen ko météo du jour kabaruji weygo gumriɗi en toon to anasim ɓe kabri en wonde nguleki kadi ma teske e dendagal walla ni woni nokkuji ko wayno diwanuji worgo diwan hakkude jo toon ni ene wayno pico ma lomba hakkude capannayyi e capannayyi tati ko wayno dakar noon ma sabor seeɗa to banggue kinɗum nguleki saabu dakar ne yirlo hedde nogas degré walla ko ɓatti nogas puɗɗortoɗen ko ɗo e wuuro lamorgo ngo fini ɗo ko sappo e jeenayyi ma ñalde nogas e joyyi Tivaouane e Thiès ɓen piniri ko sappo e jeetati degré maɓe ñaldu capantati e tati toon to Mbour fin toon ko sappo e jeenayyi ɓenne ma ñaldu capanɗe tati e jeegom Saint-Louis du Sénégal banggu ha toon to Daganam ɓen piniri ko sappo e jeenayyi e oɗo subaka hande ɓe keɓori ñaldude ko capantati e joyyi Podor ko falde nder on diwan mbo Saint-Louis du Sénégal ɓen piniri ko nogas degré maɓe ñaldu capantati e jeenayyi Louga fini toon ko sappo e jeetati e oɗo subaka maɓe ñaldu capantati e jeenayyi Linguére ɓen piniri ko degré ji nogas maɓe ñaldu capannayyi e oɗo o ñalawma hande Diourbel ɓen piniri ko sappo e jeenayyi ɓe keɓori ñaldude ko capannayyi degré Kaffrine fin toon ko nogas e tati maɓe ñaldu capannayyi ɗiɗi Fatick fin toon ko nogas maɓe ñaldu capantati e jeenayyi Kaolack ɓen piniri ko nogas e ɗiɗi maɓe ñaldu capannayyi Tambacounda e Koumpentoum ɓen piniri ko nogas e jeeɗiɗi maɓe ñaldu capannayyi ɗiɗi Goudiri e Bakel ko palde e nder on diwan mo Sénégal oriental ɓen piniri ko nogas e ɗiɗi degré maɓe ñaldu capannayyi e tati Matam fini toon ko nogas e tati e oɗo subaka maɓe ñaldu capannayyi e goho to Kédougou ɓen piniri ko nogas e jeeɗiɗi ɓe keɓori ñaldude ko capannayyi e tati Kolda fin toon ko nogas e tati e oɗo subaka hande ɓe keɓori ñaldude ko capannayyi ɗiɗi Ziguinchor e Bignona ɓen piniri ko nogas e ɗiɗi maɓe ñaldu capannayyi e goho Cap Skirring fin toon ko nogas e ɗiɗi ɓenne ma ñaldu capantati e nayyi Sédhiou fin toon ko nogas e tati ɓe keɓori ñaldude ko capannayyi e goho ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko anasim hemnuno en e oɗo subaka hande joni joni paɗen koye éphémérie du jour Piindi radio éphémérie du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma sappo e nayyi lewru mars hitan ujunaje ɗe nogas e nayyi puɗɗortoɗen ko ñande sappo e nayyi mars hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeete jeegom 1886 e on tuma hawri koye nden haare witende bataille de Koungheul tawi noon ko hakkude ɓen troupe colonial France naaɓe e ɓen haɓeteɓe tawi ni ɓe mbaɓe ko caggal o ceernajo bite ceernajo Diahanke biteɗo Mamadou Lamine Dramé ene wayno ni on ɗon wattininomo yanoyde to Bakel ñande nayyi lewru avril e nden hitande ni ne wayno o foola tawi foolima ko France naaɓe e wallodirɓe muɗum on Moussa Molo Baldé biteɗo roi du Fouladou wonno koye lewru décembre 1900 walla ni mbiyani e lewru décembre 1987 Mamadou Lamine Dramé ene wayno wara tawi warima ko ɓen France naaɓe e nden haare witindi haare Toubacouta to kerol hakkude leydi Sénégal e dowla Gambie sappo e nayyi mars nde temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e goho 1971 ene wayno darnam
walla ni mbiyen fila lefol khalifa toon to Yoff wiyete ko Seydina Issa Laye 2 khalife général de Layen o lomti ko Seydina Mandione Laye gonnoɗo khalifa o gila 1949 on ɗon confrérie musulman noon ne wayno ko soufi en Layen walla ni ɓe mbiye Lahi Niya on ɗon feeñi ɗo e nder leydi ndi ko 1883 e on tuma darnoɗo ɗum o wiyete ko Limamou Thiaw ɓuɗolol lirde nde inde woni Seydina Limamou Laye tawi koye ñalawma mbo erino on ɗon appel ɓen julɓi on appel ni mbo wino hoore makko wandi ko nelaɗo Allah woni le Mahdi Seydina Limamou Laye noon nde wayno tan notino e joomum ko 1909 tawi o yaari ko duuɓi 60 sappo e nayyi mars nde temedde jeenayyi 1991 e on tuma ina wayno hawri koye kawrugol e ladial omo yarano e duuɓi 60 on homme d'affaires milliardaire wiyete ko El Hadj Djily Mbaye ene wayno noon o jeeya koye ɓesgu ɓen seremɓe toon to Diambour toon to Louga o jibino ne wayno noon nokku mo wanno ngaalu makko kala tawi koto banggue immobilier e secteur uji goɗɗi économique ɗo e nder leydi Sénégal hani e leyɗele takkiɗi Sénégal kala sappo e nayyi mars hitande ɗiɗi sappo e jeetati l'an 2018 hawri koye juumu hélicoptère armée sénégalaise janoɗo toon to Ziguinchor tawi o ummiti toon to Ziguinchor mo tindiga e Dakar o yani e nokku goto mangrove ɗo waɗɗani Missira commune mbo Toubacouta ne wayno limore nde ne sembi saabu ko jeetato kawre ladial ina hen ni on ɗon pilote le colonel El Hadj Mamadou Touré woɓɓe kadi sappo e tato keeɓi hen gagnade foof en noon mbaɗanoma transféré nawa toon to hôpital régional de Kaolack woni joomu on ɗon hélicoptère ɗo waɗɗani wuuro wiyetengo Missira sappo ene lewru mars hitande ujunaje ɗiɗi nogas l'an 2020 ino on tuma hawri koye pellite deggodirde de chef de l'état Macky Sall ƴettuno tawi noon ko gam ha joni uddugol école aji université ji tawi ɗum noon foof noon nanga ko fodde jonte tati jeeya noon koye nden haari haɓade on boros biyeteɗo covid 19 coronavirus Sénégal noon ne wayno hemno ka muɗum gadiɗo e on ɗon covid ko ñande ɗiɗi lewru mars 2020 tawi ko passage goto jibinande leydi France garnoɗo e compagnie Air Sénégal ummorade toon to Paris lamorgo leydi France ñande sappo e nayyi lewru mars tan ujunaje ɗiɗi e nogas e goho l'an 2021 e on ɗon tumom ina wayno hawri koye kawrugol ladial ɗo e Dakar omo yaranno e duuɓi 66 on chanteur et parolier o wiyete ko Thione Seck gorko noon mo ganduɗa ummi koye ɓesgu wiyeteɓe awluɓi woni de griot ene wayno kanko on ɗon puɗɗinoɗo carriére muɗum musical tawi kon orchestre nden biyetnoɗo orchestre Baobab ɗo e Dakar ene wayno ni ko adi komo wattindo wadde créé groupe makko le Ramdan kanko ni woni bamum oɗo chanteur biyeteɗo Wally Seck o wirna ko toon to Guénale julɓi gonɗe ɗo e Yoff sappo e nayyi lewru mars hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati woni rawane ko ɗon guddirten oɗo éphéméride du jour e on tuma hawri koye welnere walla mbiyen ni ñalawma pawgol tufere adidi on académie de la police nationale tawi e gardugol jagorɗo tambiɗo guiɗe kisal nden ko leydi Sénégal Antoine Félix Abdoulaye Diome ne wayno ni on ɗon hollitino wonde ne yidde mum e keptingol on ɗon gouvernement des États-Unis d'Amérique tawi noon ko kañumen tigui dokki laamu leydi Sénégal on enveloppe tolniɗo e milliard uji 4 haali CFA gam wawa tigimmade on ɗon projet l'école nationale de la police du Sénégal gonɗo ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar nde wayno ni ko école mo ganduɗa o ko école fédérale o lomti de police de l'AOF darannoɗo e hitale 1954 ko ɗum wonno ko éphéméride du jour himnuno hen e oɗo subaka hande alkamis sappo e nayyi lewru mars 2024 Azabas hol souvenir mo joguiɗa e oɗo subaka ko noon Amadou Allah jarama mataw en naggat sappo e nayyi lewru mboy hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho woni nogas e goho évidemment duttugol e joomum on ɗon yimiyanki haaliyanki mawɗo mo ganduɗa hoorema ummi ke galle awluɓi bitenoɗo Thione Seck mo ganduɗa hoorema à l'époque ko idi wonde e orchestre uji foof ko orchestre on ɗon biyeteɗo Baobab o woni orchestre biyeteɗo Baobab mo Dakar adinɗo mo waɗa créé orchestre makko kanko mo jeeyani hoore makko ne wiye Ramdan kanko on ɗon gorkaji noon o witeno ko Thione Seck
Thione Seck noon ko bammum Wally Seck mo ganduɗa hoorema hannde ko yimɓe yanke kañum ne nanaɗo so Allah mais kadi ndo ruttinde e joomi ko ñande hen tigui o wirna toon to Guénale Yoff woni Guénale Juuɗo gon hawrno koye temps covid 19 village en tout cas woni no choc on ɗo dimanche mo ganduɗa ko dimanche tigi sunare mawde wonande nalankoɓe leydi ndi kono kadi e ɓen yimɓe anduɓe Thione Seck e heɗortonoɓe ɗum e kala e sawa ko yejjittaki ma taw ko 14 lewru mboyo kadi hitande ujunaji 220 woni gandanɗa hoorema on ɗon rafi covid 19 jannoɗe e meɗen ha ni hoorejo leydi ndi ɓami hen pellitte mawɗe ɗe gandanɗa hoorema ɗe vraiment gam vraiment uddude école aji uddude nokkuji ganduɗa hoorema foof en waɗatno fréquenté taw saabino ɗum tan ko étranger dewnoɗo ɗo no ummi leydi France wona jimnande France ne jonno e laana men hono air Sénégal hannande ɗo mboroso franchement won tan yimɓe caɗele ɗe ganduɗa hoore maɗe hay goto wawa ɗum yejjide ɓe sikki 2020 vraiment mesure aji ƴettanoɗi ɗi muusine yimɓe surtout sababude on ɗon rafi biteɗoɗo covid 19 surtout woni no vraiment woni saaha musɗo par ce que Sénégal naɓe hewɓe gandano ko woni couvre-feu gandano ko woni état d'urgence sanitaire kono ɗum noon foof laatinoma 20 heures taw yimɓe dogui naati galleji en tout cas vraiment c'était compliqué très compliqué e on ɗon e ɗin jamanuji covid a jarama hélas e on ɗon souvenir gam bandiraɓe mbawa siftorde aussi surtout eɗen duwono Thione Ballago Seck nde Allah yurmotomo yafomo kanko e dendagal maaɓe julɓe kala ɗum noon eɗen mbiya aussi yo Allah hokku muñal mo ganduɗa kam woni ɓiyi ko chanteur Wally Seck mo ganduɗa ɓoyata ni arta e scène musical ɗum ko caggal nde jinnaɗama ko debbo kadi rutti ko ɓoyani eɗen gandi bani ko debbo aussi ɗum fof aussi reggodiri famille dow hoore neɗɗo kono ko Allah woni foof ko noon Allah woni Moussa won en waɗa sahaji sa ɓurani tinnaɗa ɓurani hulde Allah sene tan salirat cikara mara ko guuru o jogui sa woni cam walla jaja surtout tan mbita ko wonde mbira ko guuriro quoi mais ko Allah ko rahman ko waɗi fo yaato ko guural surtout ko noon ɗum noon jarama élage ko ɗo wuddi revi ko ɗo uddi éphémérie 10 jours en jetti radio ji ceggodirɗe men e oɗo subaka hannde ndeke Sport FM soit taw woni koye eggugol woni koye eggude Demed FM la 92.2 eɗen cikki hannde maɓe jokko e men ko noon e Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare sikki ala heeɓe men jokki ko noon e radio wiyetego hono Dande Maayo FM toon to Matam kam e Fouta FM toon to Pété joni paaden koye revue des titres. en calmini ɓe funnague ɓe hirnague ɓe rewo e wargo en jetti en jarni nden ɗoftare hormare nde ɓe jogui saktirde mabɓe Piindi radio kono kadi e télévision mabɓe Piindi TV en gaari humnude aadi ademene moɗon ko revue des titres hono no kala ñande e hande noon jaydeji meɗen dawi kadi e oɗo 14 lewru mars en hawre alkamisa 2024 las abas ko an hemnaten jayde ɗi aɗa tiime jayde 12 ha 13 ko noon Amadou Allah jarama enen tiime jaydeji 12 holniɗi dawri haade men yewtude kanji kala ɗi garti e haalullaji peññoɗi ɗo hiccenke ha hanki walla mbiyen ɗe balɗi ummorade on ɗon candidat e on mawɗo coalition Benno Bokk Yakar woni Amadou Ba e on ɗon chef de l'état Macky Sall jayde ɗi garti hen e oɗo saaha hannde kono kadi ɗi garti e toɓɓe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko toɓɓe ɓurɗe teskinde ha tengti e nden haare nde PDS parti démocratique sénégalais dari gam yo nilne ɗin sumgoji présidentiel 2024 kono noon jayde Walf Quotidien holno dawri nden puɗɗortoɗen e oɗo subaka hannde ɓe mbi ko ngal ngol nanggodirgol walla mbiyen ni on soutien mo candidat Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko APR ene wayno wattidima wadde bloc caggal Amadou Ba woni ko jaynenkoɓe mbi e oɗo subaka hannde tawi ni eɓe kolliti hen natala mo ganduɗa kam woni chef de l'état Macky Sall e on ɗon dauphin muɗum biteɗo Amadou Ba candidat e ɗin sumgoji présidentiel ɗin konngol ine tawi hello tati e nder nden jayde witende Walf Quotidien jayde Le Témoin nden ɗon e oɗo subaka hannde ne wayno ari koye on ɗon manam e nden yewtere ko wiyete ko batu e on ɗon sen tawi noon ko rendini ko ɓen wabiɓe nder on ɗon APR hanki ɗum waɗi ɓe mbi ko APR nde wayno tan ma nanggoran Amadou Ba tawi alda e miijo alda ni e sikki sakka
ene wayno ɓe kiɓi ha joni ko wiyete ko ngol ɗon ɓoggol ɗo ɓe nangi oɗo saaha majjunolngol ko noon jani ko ɓe mbi ɓe mbi noon ko Macky goto tan kañum fuɗɗi haalde président on ɗon parti habri wonde ni kañum e hoore muɗum ni ma jippo e dingiral ngal woni ma tello e terrain on entretien mo ganduɗa ko hakkude ɓen worɓe ɗiɗo waɗi ko alarba ɓennuɗo ɗo woni hanki tawi ni ko e nder nderi on ɗon campagne walla mbiyen ni on fond campagne yaltinama wonɗen koppreje kono kadi e kaɓirɗe muɗum kala yaltinama waɗama e juuɗe mo ganduɗa kam woni on candidat Amadou Ba. Kono non jayde le quotidien wi ko on confiance nden hoolare hesɗitinama e dow Amadou Ba ummorade Macky Sall ɓe mbi ko Macky ni ne wayno wattidima nanggorande mo ganduɗa kam woni Amadou Ba o erima ni ɓen militaji makko e responsable uji ɗi kala nde nanggoranta on ɗon candidat beele ngun polgu ene laato ɗin konngudi chef de l' état ina tawe helloji ɗiɗi e nder nden jaydi witende hono quotidien le quotidien bés bi le jour nden wi ko sen APR ne wayno confirmation do Amadou Ba Macky ne wayno tan ɓe mbi ko Rémy Allo son dauphin Macky ne wayno tan artiri on ɗon cukku muɗum walla mo suuɓi e ndiyam ɗam o yerima ni ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko howoɓe landaka nde mbaɗata ko wiyete ko battre campagne gam on candidat benno womi noon woto ɓe gaccu leydi ndi yana e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko juuɗe populiste en yimɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe ɓe hay goto anda to giwi Macky e on limogeage mbo ceerno Lo gam uddude damal Boun Abdallah Dionne en tout cas laaɓi so tawi won wiyannoɓe mawɗo leydi Macky Sall jogori nanggorande ko Amadou o jogori nanggorande ko Boun Abdallah Dionne ɓe mbi ko ɗum ɗon nde wonata kam iwi ha laaɓi ceere caggal nde o riwi ɓadiɗo on ɗon biteɗo ceerno Lo ɓe mbi noon toon to Louga Amadou Ba ne wayno yetti mawɗo leydi ndi hunima e on nder on ɗon campagne ma ha joni ma wat validité on ɗon ɗinon duuɓi sappo ɗi passeport ɗi ganduɗa hande sowa taw manam sembitinede en tout cas ɗin konngudi kala ne jaaji e hello mabɓe e 4 ha 6 goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko 1 lewru mars ko ɗum souvenir ñalawma mo ganduɗa o Djibo Leyti Ka suɓino yantude e Abdou Diouf e on ɗon deuxiéme tour ɗo gonɗen koye l'an 2000 woni hitande ganduɗa Sénégal wuuri alternance gadano kono noon Sud Quotidien nden jaydi wi ko mobilisation gam victoire candidat mo Amadou Ba ñande nogas 4 lewru mars ɓe mbitande ko Macky Sall libère l'APR mawɗo leydi ndi ne wayno welliti ɓen ɗon alliance pour la république ne wayno ɓen responsable uji kala e on ɗon appareil du parti mbaɗama ha joni on ɗon manam e ngal ɗon damal walla ni e ngol bolol gam mbawa wadde battre campagne mbaɗana campagne mo ganduɗa kam woni on ɗon dauphin mo suuɓi woni biteɗo Amadou Ba direct news nden jeyde dawol Thiow e oɗo subaka hannde ene wayno ari koye on campagne électorale e on candidat benno ɓe mbitande ha joni ko hisde Macky hisɗitini ko yiwti ko ha joni e ko fawnomo ɗon kanko Amadou Ba nden hoolare ɓe mbini ko Macky erima mobilisation patam lamijo beeli victoire finale ne heeɓe ñande 4 lewru mars ɓe mbi noon ko kanko ɗon ɓen ɗon ni joni no ɓen jewtide président Macky Sall ne wayno yaltini ko wiyete ko ha joni e koppreje jonɗi hani e kaɓirɗe beele kutorde mbiyen ɗin campagne uji beele chef de l' état beele on Amadou Ba ne wawa tigui wadde campagne muɗum no hannirta ni ɓe garti e ñalawma 21 lewru décembre 2023 oɗon congrès de parti mo ganduɗa ha joni ɓamno choix muɗum koye Amadou Ba hono candidat on ɗon lande alliance pour la république ne wayno ɗum ɗon woni ko heddi ha joni APR noon ɓe mbi ko hesɗitini hoolare muɗum nde ganduɗa koko yano ha ɗeeɓi welsindede no fewi mbabi caggal on ɗon mawɗo parti o kono kadi joni on ɗon leadership mo chef de l' état tawi noon ɓe kolliti wonde eɓe keddi e nden hoolare muɗum nde o jogui e on ɗon mo ganduɗa kam woni Amadou Ba foofen noon jaaɓi wabade caggal ngon miijo kono kadi mbabo caggal on candidat mbo majorité coalition Benno Bokk Yakaar Rewmi Quotidien nden ari titode wonde ɓurde nde teskinde jayde meɗen e oɗo subaka hannde ɓe mbaɗi ko ari dartingol on ɗon processus électoral ɓe mbi tan de ko le PDS joue son va tout manam tan PDS nana fetta walla ni wawno toli muɗum ponno beele ɗin sumgoji ne mbawa nilnede Karim Wade wondi muɗum kala ene wayno tan
ina jokki haalde walla ni mbiyen ina jokki hollirde sembe mumen ɓe kolliti wonde kon ɗon corruption moɓe tuumi Amadou Ba ko hunde lamde saabu won audio gonde yaade réseaux sociaux ɗin audio noon ne wayno ko ɓadiɓe Amadou Ba e on ɗon Amadou Ba ni ne kaala gam koppareje wosodirde ɗum ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗiɗo tuumaɓe corruption toon to conseil constitutionnel ɓe mbi noon wonde ni ɓen ɗon ni poti ko waɗede dissoudre manam on ɗon galle mo ganduɗa timmani hokkude résultat ji saabi noon aɓe daari lang gam yo ɗin ɗon sumgoji nilne kono kadi on ɗon conseil constitutionnel nilne ha laaɓa ceer walla ni waɗe ko wiyete ko dissoudre saabu wiide mabɓe ko ɓen ɗon tigui mbaddi malde e goto e candidat ji ha tengti Amadou Ba beele Karim Wade ne wasa wonde candidat ɗum ɗon noon tade woni ko noon Karim waddama ni ha jogorani jeeri sumgoji ɗi ɗin sumgoji mbawata wadde ɗum woni koɓe daari ni hanki ɓe kuccinno e jeyanenkoɓe kamɓe ɓen lando démocratique sénégalais jayde la libération nden ɗon wi ko ɗon référé mo ganduɗa ko tumamuy PDS e wondi muɗum ma waɗi ko wiyete ko examiné monima yurniti demain e mode accéléré la cour suprême mo wayno tan ɓe mbi ko usti on ɗon délai ɗum ɗon noon ko gam hokkirde suite woni jabol mabɓe ngol ɓe miiji on ɗon recours mo PDS yaaleji muɗum banno toon ɗum ɗon noon gam wadde accéléré on ɗon procédure mo ganduɗa fonno wonde ko balɗe 15 ɗum ɗon ɓe garti wonde e on ɗon signification notifié hanki on agent judiciaire de l' état Ousmane Diagne ɓe mbi tan kañum tigui waɗanta représenté on ɗon parquet général siftinde on ɗon audience ko audience publique kala jiɗɗo no wawi tawtorede heeɗo ko cour suprême jogori wadde délivré janggo e ko yiwiti on ɗon recours mbo PDS enquête nden jayde oɗo subaka hannde ari koko yiwti ha joni e yidde parti démocratique sénégalais PDS yo on processus électoral dartini ɓe mbi ko le PDS engage le combat suprême kamɓe ɓen ɗon PDS ɗe ɓe darani ko haare towde e oɗo saaha hannde on ɗon cour suprême noon ɓe mbi ma haal e oɗo aljuma tawi ko audience publique spécial e on ɗon recours du PDS libre ɗi noon ne woni tan kabri wonde won audio gonɗo yirlade e réseaux sociaux en hen konkuɗi Amadou Ba e ɓen terɗe e conseil constitutionnel e on suma noon ɓe mbi tan yidde mabɓe oɗo saaha ko yo on ɗon conseil constitutionnel waɗe dissoudre woni dissolution immédiate du conseil constitutionnel ɗin konkuɗi jalti hanki koye nder konngol mabɓe ɗiɓe juɓɓinno e on ɗon point de presse ɗo e wuuro lamorgo ngo jayde la dépêche républicaine e oɗo subaka hannde wi ko Karim Wade ne lâche pas d'affaire Karim di ha joni hofani juuɗi PDS noon eri ko la dissolution du conseil constitutionnel sababu o noon e wiide mabɓe ko mo ganduɗa kam tigui woni Amadou Ba wossodiri konnguɗi hani e koppareje ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗiɗo tumaɓe mbuñari toon to conseil constitutionnel Dakar Presse nden jayde ari koye fannu goɗɗo ɓe mbitandi ko prison kaso mbo Cap Manuel Ousmane Sonko e Diomaye Faye e o saaha nana tan goni e fewnude valise aji mum manam eɓene keblo gam yaltude sababu noon jani ko ɓe mbine wayno ko chef de l' état Macky Sall erima gouvernement o nde waɗata appliqué ko wiyete ko on ɗon amnesty ɓe garti e ɗen ɗon délai ɗe ganduɗa ɗe ko meilleur délai biteɗe ɗe ɗin konnguli kala ne jaaji e hello mabɓe ɗiɗi e nder nden jayde Dakar Presse jayde stade quotidien ko jayde coftal balli ko ɗon guddirten jayde leydi Sénégal e oɗo subaka hannde ne wayno jayde yankoɓe gaari koye match ji amicaux match cihlagal ɓe mbi ko Koulibaly Guèye Sarr Ilimane Jackson ɗe baroɗe ganduɗa ɗe gonɗe en forme ko adi kene tawtoya gonɗon weero barotidugal leydi Sénégal la taniére nati mabɓe kamɓe joyi kala tawte hen Koulibaly oɗo saaha hannde ene woni on ɗon tableau mawɗo tous les tableaux manam kala tan compétition toon to Moyen-Orient aɓe tawa hen Nicolas Jackson ene jokki wadde régal toon to Angleterre Idriss walla mo ganduɗa kam tigui woni Pape Gueye Iliman Ndiaye Ismaïla Sarr enen jokki wadde cartonné toon to Olympique de Marseille Nampalys Mendy kañum ne hepti ko wiyete ko hono temps de jeu goɗɗum ko tawete hen nden ɗon jayde ne wayno ko Europa League 8e de finale retour Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye nanama jaa toon to Villarreal gam jokkidde ɗen golle ɗe puɗɗinom goɗɗum koɓe garti ko Ligue des Champions 8e de finale retour Atlético Madrid e Dortmund goni équipe aji ɗiɗi battidiɗi wadde qualifié ɗum laati ko hanki o dépend de PSV Eindhoven et Inter de Milan ko noon Elhadj Abbas haade men arde e namde ma ɗe walla ni haade men natanten ko yiwti ko ha joni
e on ɗon dessin woni odia mo kewɗen o arde kala subaka ene wayno noon on ɗon dessin hande ɓe jaydiyankoɓe la tribune kolliti en ko programme uji ɗi ganduɗa ɗi ko candidat ji ɗi en tout cas moni foof tan e programme muɗum sa ƴeewi waɗi ko yimɓe candidat ɗi ganduɗa ɗen jogui pancarte uji mum ardi ko Habib Moy Sonko on kam kon ɗum tan woni slogan muɗum e campagne o goɗɗo mo ganduɗa slogan muɗum e campagne o ko Serigne Mboup dewɗo hen yok bayekko kañumne ko slogan muɗum jogui troisiéme o ko Pape Djibril Fall en tout cas kanko wi noon ko waylude le médiocre système éducatif waylude on système mo ganduɗa ko système kawniɗo no fewi to banggue jangde nde rewi hen ko Boubacar Camara mo ganduɗa kañum yiddi muɗum ko ha joni yurnitade fannuji kewɗi wala ene tawe hen aussi Cheikh Tidiane Dieye mo ganduɗa kañumne yidde muɗum ko yo artir éducation civique et morale goɗɗo joɗiri less e ngal ɗon table ene wayno jeeyowo en tout cas poɗɗe poɗɗe ganduɗa ɗe wayno comme no jar alhaali manam ko ganduɗa ko professeur Daouda Ndiaye professeur David goto e candidat ji ɗi on ɗon noon niwi o wi ko mo sikki tan ɓen collègue aji makko candidat ene wayno mataw jiyata ko werti ko e ngal ɗon table pour mbawa arde soode saabu kanko noon mo jogui programme o wi noon ala mo yi oɗo saaha so wona awa ex CDP avec Dev santé pour tous 0 francs presque ɗum woni koɓe mbaɗi écrit mbaɗi en tout cas prescrire e ngal ɗon table donc e Daouda mataw goto fof ma heeb cellal muɗum te hay mbuɗu yoɓata en tout cas ko programme mbo candidat ɗi mataw kamɓe o jaaɓe cuuɓi hande artude lage commentaire ma ko addi keɗen gudda eyyi ko odia on waɗi fayida par ce que ene holliti quand même vraiment ambition ji ɗi gandanɗa hoorema candidat ji ne jogui ɗum e mon foof holliti wonde kañum so Allah hokki ɗum polgu vraiment ma wawa daranade en ɗum ɗo mais kam mbeɗa yaadi e cellal mbeɗa yaadi aussi e surtout Cheikh Tidiane Dieye ɗum wiyata ɗo instruction civique artiré ɗum ko hunde wande fayida par ce que hande cukagu ngu ene mankira ɗum ɗon ngakkira ɗum ɗon no fewi sa yi caɗele kewɗe gonɗe e leydi ndi presque pratiquement ko wasde jogade instruction civique ɗum ɗon ko moral mawɗo wonno e école saɗa jangga ɗum tan seɗenaki a dañan hen ko ganduɗa hoorema kaɗa wawa rentirade mais également aussi cellal kam wona hunde wattini toon caggal biyowo noon ñakka mom day on kadi programme mum no waɗi fayde yokko bayekko en tout cas ko konguɗi ganduɗa ɗi waɗi fayde donc enen mbawi wiide odia o no waɗi fayde no fewi so Allah vraiment ina kadi hollita vraiment ko hayso tawi ko ɗum dessin ji ɗi wonko jangguinata fitti ko kamɓe ɓe mbaɗa suivre tigui rigui ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoorema kañumen ɗaɓɓata lefolulama ewɗo ko noon jarama Elhage musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Piindi TV ko ɗo katɗen e moon to banggue revue des titres e oɗo ñalawma hannde aɗa moɗon ko janggal juma en jetti Oumar Diop to karallagal musidɓe tedduɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio e jokkorde mum on beltanama e mbadi kuuɓal Elhage Abbas mbiɗa sikki aɗa jogui namde ko noon namdi men ko kewata no fewi namdal men garinoyal woni souvent enen nana wonde hanki wonko wayluno hande kadi en nani wiyede wonde hoɗojo leydi wattidima jabde wattidima on ɗon holno pamira ɗum wadde ko fitti kanko ko calinoɗo walla en tout cas kono bindi ɗi bindiri ni no mbiyami hanki ni tan Elhage saabu jaydenko men ne jaawi kala ganduɗo chef de l' état vraiment e pelliɗi ƴettat ɗe normalement fotani bettudema hanki den guilen ñande o suuɓi Amadou Ba guil nden yimɓe ne gandi ko jaara Amadou Ba jusqu'au bout hay goto meeɗa yiide ko wayni neɗɗo suɓata ko candidat muɗum ha yetto presque 10 jours e élection wiye wondene joomum acciti candidat muɗum au profit de goɗɗo ɗum vraiment nannaki wona hunde nan heddi noon ko hen sahaji deƴƴere nde ene ɗeɓa firtude goɗɗum saabu deƴƴere makko nde wasa yiye toon won e yimɓe terɗe mawɗe e landa ka ɗum woni ko addi miijoji ɗiɗo ɗum woni ko addi oɗo sikki mo ganduɗa yimɓe jii ha giwe sikki mbaɗi ɗum confirmé te ɗum c'est très dangereux c'est à dire que a fuɗɗima haalde hen hanki yidde wiide komin adi haalde on ɗon kabaru tan jomum yaltina kabaru mo ganduɗa kabaru o wona gonɗuɗo ɗum ko probléme sa ƴeewi hanki hayma Jambal Diagne vraiment réputé comme on neɗɗo ɓaɗiɗo pouvoir kewɗo haalde hunde laato hanki yani kañum hoore muɗum par ce que waɗi tweet muɗum holliti wondene
Ousmane Sonko e Diomaye fana gaccite e ñalawma hanki alarba te ɗum sa ƴeewi laataki donc wattidi wadde tweet goɗɗo ina yafno bandiraɓe ina waɗa précisé c'est à dire que il faut jaydiyankoɓe men ɓe dutto éthique et déontologie eyi dutto hen yidde eɗade wiide ko min iɗi yaltinde ɗum tan woni probléme men ɗum ɗon woni ko addata pénal ɗi te ɗum wona lawol Moussa en jii PDS naɓe min mi anda hol à quel prix ɓe jiiɗi vraiment yo élection ngaji yo processus électoral o yo watte te so wattama mbi sikki ko caɗele mawɗe jogori jimgande Sénégal eyyi ɓe jiiɗi ɗum tan ko kandidema ɓe ha wawa jeetede hen saabu oɗon manœuvre foof koɓe mbi wonde so tawi candidat mabɓe o wattaka élection ngaji ɗi élection ngaji gotta e Sénégal en tout cas ko ɗum min mbi teɓe dallodiri ko koɓe dallodiri ko c'est très dangereux wondene ko corruption fawa e dow ɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe lawol kuulettoɗo leydi ndi woni ɓen conseil constitutionnel tawi ko hen ɗiɗo ɓen odirteɓe les 7 charges donc eɗen mbawi tan vraiment ko ɗum hunde ganduɗa nde ko ɗum hunde ko accusation mawɗo heddi noon ko hande leydi ya hande ne wone kaya mbeya taw saabu janggo andete beele ko holɗum cour suprême wi so cour suprême jaɓaniɓe koɓe mbi ko sa renaki élection ngaji ɗi mbatta so cour suprême salimmaɓe noon hankkiden yimɓe jeeya tout droit hay so tawi ne heddi bataille goɗɗo moɓe jiiɗi ummanade kono min pouram ko bataille mo ganduɗa vraiment ɓe putin hankkiden yaaru caggal kamɓe PDS kono aɓe jogui gonga mabɓe saabu en tant que aussi parti en tant que force mo ganduɗa o ko deuxiéme toon to assemblée nationale to banggue député ji eɗen mbawi wiide vraiment ɓe mbawi juuɗe vatu mabɓe c'est à dire dole mabɓe fof ne ponno pour beele kamɓene ɓe mbaɗe remarqué saabu koɓe force politique eɓe jogui droit habtare kono yo won noon en tout cas e dow gonga e dow dalilu e dow aussi vraiment kuulel nder leydi Sénégal kadi ɗo leydi ndi tolni ɗo mbiɗa sikki neɗɗo foti jidde ko wiyete ko intérêt personnel jomum wawa hutorade ko wiyete ko intérêt général holno jiiruɗa aussi hakkille en mabɓe no tonguiri ni comme par exemple hande jamon hande o e karalle kesɗen mbayni hulɓinade waylude nde dande neɗɗo no wayni yawde holte pota wawde tugna tan ɓe mbiya ɓe tugnike audio ji baɗɗi fuité pour wiide e wonde Amadou Ba waɗi corrompre won certaine mbiɗa sikki ko ɗum preuve mo ganduɗa o wona preuve jonɗo wona preuve jonɗo surtout to banggue scientifique so tawi hande sa ƴeewi somi welama ne woodi application goto mi ñemtina dande ma ne woodi application mi wayla dandam mi ɓuttɗin ɗum walla mi sewna ɗum walla mi lorna ɗum on application ne woodi te karallal kesal ngal yettima e nokku mo ganduɗa o ñanden tan mbo yino reportage goto e télévision goto c'est à dire que application o waɗata copier ko numéro ma téléphone automatiquement numéro ma téléphone mi nodda goɗɗo ɓaɗiɗom sikko ha noddi taw ko numéro ma affiche toon taw ko dande ma kadi aussi haalate somi haali ko dande ma feeñat toon donc en jettimi en nokku preuve audio hay preuve vidéo hande vraiment ene foti waɗe par ce que karalle kesɗe waɗama développé ha neɗɗo no wawi wonde neɗɗo no wawi wontude neɗɗo goɗɗo ñemba ɗum ñemtina ɗum ha laaɓa ha nanda e on ɗon donc pouram ko ɗum preuve mo ganduɗa vraiment ko preuve aji lefɗi en tout cas pour mi sembina konngol ma ngol par ce que min j'ai vu des gens ɗi gandanɗa hoorema e mbaɗi subir on ɗon ɗum ɗo par ce que mi yi joguiɓe sehilaɓe e page uji men Facebook ɓe kalde won yimɓe ɓen yimɓe mbaɗa feere ha keeɓa appel vidéo ƴetta mbaddi mabɓe bon mbaɗ ɗum d'une manière mo ganduɗa hoorema hay goto wawa haalandema te taw harmiji jeeɗiɗi on ɗon waɗani ɗum ɗon taw ko montage te sa yi mbiyata ko jomum waɗi ɗum donc ɗum ɗon ko hunde jarde rentade mbi sikki ma taw sen dañi fartangue yiilade des informatique golma garame hen no waɗi fayida no fewi mi yi aussi joni a holliti lionji men ni tabarakallah machallah ɓe goni en forme ɓe keblano vraiment on ɗon coupe d' Afrique holko mbawɗa haalande minen lionji ɗi keblano vraiment surtout match ji amical ɗi hélas aɗa andi klimi gummi Côte d'Ivoire ko oɗo wonata premier et deuxiéme sortie équipe nationale du Sénégal woni tugnade ɗin match ji ɗiɗi aɗa gandi ko janggo Aliou Cissé waɗat publié liste muɗum hakkude men e Gabon e hakkude meɗen e ɓe ganduɗa kañumen goni Gabon e holon kadi Djiby Dieng hande o waɗani ga concentré mami yiitu joni on ɗon équipe Benin walla Gabon e Benin Benin merci
ko bene o jibi merci beaucoup gaboye bene donc dum don holliti wonde tan ko dum fenêtre FIFA ko wiete ko date FIFA donc international din jogi droit noddede ina moƴƴi non vraiment parce que hawri koy jour men kiwdi vraiment colonne vertébrale fof sauf Sadio Mané heddi be ne dari lang et puis ne kolliri koye mumen voilà won information kadi aussi gondo yaade ko information mo ganda en jaani fédération ni waddum confirmé en jaani aussi site uji état ni waddum confirmé mais tawi wodi en tout cas ko dum perte mo wonande équipe nationale du Sénégal woni gaccirgol baddo wadde retrait international mo ganda ko woni Youssouf Sabali latéral droit équipe nationale du Sénégal mbo Séville won kabaru holliti hanke chaîne gor télévision lead men Sénégal chaîne privé wi wondene ko haalde Aliou Cissé wi wonde non wara consacré club makko o yaafima manam o wada retraite international dum don non so tawi dum laatima en tout cas ko dum perte mawdo sabu ko 31 ans duubi capantati go jogi kadi ko latéral mo ganda vraiment nihido mo ala dilli mo ala birwi mais nak gagnande ngaccitani en tout cas so tawi kabaro gongdi ko dum basal mo ngal wonande équipe nationale du Sénégal bel Allah waso wadde Allah kadi nawmene élection ngaji labdi vraiment Sénégal wone jam am Moussa a jarama elage golle ma jodi PV en beltanimama no fewi dum non mbaɗen tour tokoso toon to plateforme YouTube sabu bandiraɓe ene toon mbaɗa commentaire kono woni commentaire noon elage en cuɓima wasde haalde sabu ko commentaire uji campagne propagande Abouba wiyen en jarama ko noon Issa Ba kañumne ko noon rewi Abdoul Sow ko mboɗo andi ko denɗi meɗen mboɗo huuli yatomo hoori so goɗɗo ari ga wi machallah ko noon ni Mouhamadou Diallo wi machallah Mouhamadou Diallo arti kadi en jarama Sare Anne kanko so arti wi merci en tout cas so bolo kam ala yettode kam firti ka ala inde ala yettode parce que min jani inde ma te so kam timmani yettode Aliou Seyni Ba arti ari ɗo wiyen yo Allah junnu yo Allah jarnu tampere en tout cas Ramadan Mubarak o salmini Piindi naaɓe fof yaɓe keeɗi en ko noon Dawda Djigo o salmini kam ni Dawda Djigo arti bon Dawda noon ko windi ko kam hélas ƴewtata waɗen gam déchiffré an ɓuuri wawde yiide binde chinois mi sikki bon assalamu aleykum o yinno indede bon terminaire suprême moi mi anda ko firti mbiɗa sikki ko clavier ma ko diwi wonko diwi no fewi kono maro min paami assalamu aleykum o kam ene ɗiɓi nannade seeɗa ɗum noon ko wawi wiide foof kam en calminimo terminaire suprême moi ɗum ɗon kam mi anda ko firti Aminata Dia dendi men wi machallah en calminima ha ton to Hollande Pays-Bas Néerlandais no yiɗi fof calminiɓe Amsterdam e ko taki e ko taari Mohamed Sy kañum ni wi ko salmini en omo heeɗo en toon to Saint-Louis jarama ndeɗo inde kadi hélas an waɗa men ɗum déchiffré de nde inde no taw jiiɗa Mohamed Sy wi ko Saint-Louis heɗorto en mais ko inde rewde hen nde nden kam waɗna ɗum déchiffré min dara kadi non mi suɓima wasde haalde nde quoi parce que nde jiiɓiri kam no fewi so Allah jam wale moon ɓe mbiyatmo R tan R RF calminimo Seydou Yaya Kane woni wi ko machallah Ibrahima Sarr kañumne ari salmini en hoɗiti wonde mo jogui weltare tigui hettade émission men cembuɗo kono kadi yo jaam duumo emen en mbiya amin yo Allah waddan en Issa Ba kam ne ari e drapeau Sénégal drapeau Angleterre en ganda mataw ko sénégalais kono ko gonɗo toon to Angleterre mataw Amadou Baba Ndiaye kamne salmini en o wi en Ramadan Moubarak ko noon ni Mamadou Diallo Diako Abou wi ko Piindi TV en direct en calminimo Amadou Baba Ndiaye kañumne salmini arti wi heɗortoni ko toon to Raneru Ferlo ko yalla bon Djibi Diallo arti won ko doni goto e candidat ji ɗi en tout cas ko propagande en diwat Sar Ibrahima arti koye miijo wi wonde tan on tuma muñmo PDS jogui ina wayno tan wawa ha joni artude ko wiyete ko conséquence battani e on ɗon décision saabu widima ko ina wayno tan date mo ganduɗa ko date élection tijjaɗo so tawi kañum waɗi bomi waɗi ɗum vraiment mbaɗa andi ko hawnata tan vraiment vraiment o wi won ni sinno ko saabu ɓe ponnoɓe o waɗi ko question ɓe poto ko wadde retiré on ɗon recours en tout cas Ousmane Ba wi ko machallah Sarahi Ba aussi Sinthiou TV yo
en ñallu e jam wi ko noon e jaawo ɗiɗo kam mato ko espagnol windan men ɗo bon mato kam ko salminama tan foti wonde ɗo en tout cas en calmini bandiraɓe kara wonɓe ɗo heɗade e piire jeeɓa ina nelden cœuruji kamɓe kala ɓe beltanama e oɗo subaka hannde eɗen poti hélas bisimilla non ko oɗo tan c'est bon c'est bon eɗen ponno yaade fawde hen directement olel diwan toon to leydi Mauritanie kono cam o no mbirunomi ni e finan taw décidément sa ƴeewi cam ɓe foof toɓɓude do hoore Oumou Thiam kañum finata tan ko sanga 9h05 9h40 45 hawra e appel aji tan nodda o ɗanato guiril lelli kono noon aussi dendi men Oumar Elhadji Thiam toon to Mauritanie soit taw wadde disponible e on ɗon o guel ɗon olel diwan pourtant mi haalnimo hanki de ɓimami ko korka mboɗo andi on onon on kewani ummade law jiɗɗon ko wadde feñagal ha ñawla gummoɗon taw nangue gassi par conséquent ɗum noon en jewtere dawal gongal ngal paaɗen koye olel campagne noon mbiyat Oumar yo ƴillit seeɗa garten kumpa gasi aheto olel Piindi Subaka law ceera e kumpa olel bandamen malama en ceera olel campagne e oɗo subaka hannde no gowɗen wadde gueɗe nde gueɗɗe puɗɗi fewde ñalawma hannde o ene wayno ko on collaboration mo badduɗen e ɓen jaydiyankoɓe CIJP convergence internationale des journalistes pulaarofone kala ñande jamma no hankini eɗen gara e ko yewti ko e won e candidat ji gonɗe e Dakar hani e nder leydi ndi e ballal ɓen ɗon jaydiyankoɓe CIJP keɗoɗen ko yewiti e on ɗon campagne électorale olel campagne ɗo e Piindi TV radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama en garti e oɗo ñalawma hannde kabaruji meɗen ɓorgal sumgoji nogas nayi lewru mars tan ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi to karallagal wonani en toon ko Harouna Ly micro ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne candidat ji ƴamoɓe lefol laamuɓe ina jokki orgal mumen hay sinno noon won fuɗɗiɓe yaltude laamorgo ngo Pape Djibril Fall gardiɗo lande les serviteurs wonno ko toon to leegal Wokam ko toon ni on candidat ɓaɓe pellitte ko fate awoɓe ɓe ɗo wiɓe wonde so tawi o laamima mo yurni to fannu o Moussa Oumar Bari e ngol lappol ngol Pape Djibril Fall waɗi e nder Wakam leegal ɗo e Dakar o jiidi e awoɓe ɓe ngam sifde aadi hakkude maɓɓe awoɓe leydi Sénégal ko waɗɓe aadi ngam dendagal candidat ji ɗi gara mbaɗa sifodiral hakkude maɓɓe ngam kala laamiɗo teddin on aadi Pape Djibril Fall holliti saabu wonde mo jingganawo awoɓe ko ɗum saabi o siifi o aadi. Il se trouve que je suis ina hanani kam sifdingal nanodiral sabu komi neɗɗo jingganowo awo nde gonmi sarɗiyanke nde leelani tawtumi fedde toppitinde awo ndema e gaynaka ngam wallude jinnaɓe men wasɓe koyne aɓɓo hannde duuɓi 64 jeytare leydi ndi hannde hewɓe ina kaala jeytare ñamandum kono ɗum wawa latade so tawi en mbattorani hen awo ngo abstraction du secteur de la pêche. Modibo Sow yiilo golle Pape Djibril Fall o holliti ngal cifodiral ngam ñawnude caɗele awoɓe Sénégal. Exploitation jaltuɗi kesi woni pétrole woni gaz e kala ko fati également e naviraji caggal leydi gonɗi ɗo ne mbaɗan liggey pêche taw ko liggotto koye inde naviraji sénégalais ji donc ɗum ɗon koko foti gasde e oɗo année 2024 ko ɗum ɗon waɗi kanko sans réserve mo daradi sara ɓeɗo acteur aji pêche pour wawde daranadeɓe secteur o hayso tawi keewal yimɓe ngal teskanaw kono feewi Pape Djibril Fall holiti wonde ɗum haɗata ɗum jokkude lawol sabu pellital ngal jogui faade et lobby Sénégal qui pourrait nous empêcher de faire correctement tout notre travail. Moussa Oumar Bari, Dakar, CIJP. Moussa Oumar Bari en certani tawo a rewidinima en lappol Anta Babacar Ngom gonnoɗo toon to leegal Grand Yoff ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar ko tonni e yeeso ɓen sukaɓe kanko hoorejo landa ar ko o huni wandi mo dartinɗan le kaɗaɗe hono immigration clandestine.
lappol Anta Babacar Ngom waɗi ko ɓuri yamde wotere e nder Grand Yoff leegal ɗo e Dakar e yeeso bambuɓemo e nde jeere saabu wondemo suka o yejjitani ɓe sukaɓe natoɓe e nder ɗe laaɓe gam yaade to dongre Europe. On jii hande holko saabi sukaɓe ɓe no maayi e nder maaji ɗi saabi kewgol ɗeɗɗanle ko ngakkere golle sukaɓe gam ñawdude ɗe caɗele ko ma faggudu leydi ndi darnete ɗum no jeeya e pellitalam mami ƴelliti gueɗe kewɗe ono faggudu ndema gaynaka awo baylandi kono kadi gollidade e golloɗe ɗe gona lamyankoje. e biyol El Hadj Malick Diouf goto e wondiɓe makko saabu golle e Anta Babacar Ngom waɗi faade e sukaɓe ɓe yoniɓe yeeru. Le social qu'elle fait d'abord. Ballal ngal fedde makko nde hono génération Anta Babacar waɗata fedde nde walli boursuji kewɗi e kaɓirɗe janguirɗe nde rokki kadi permis de conduire faade doginoɓe motoji ɗuɗuɓe min mbaɗani sukaɓe ɓe ko ɗuuɗi kadi ko gaɗo golle homo jogui pandale ɓamtoje himo artira ɗaminare e nder Sénégal. Elle incarne l'espoir aussi au Sénégal. e nder haala makko Anta Babacar Ngom fodi laamu potal woni démocratie kono kadi e tabitinde jaam hakkunde ɓesguɗi ɗi. Dernières années, tout ce qui s'est passé au Sénégal, il faut nécessairement reconstruire. Moussa Oumar Bari, Dakar, CJP. So tawi Dakar kam e banlieue muɗum ina wuuri dille campagne woni gure kañumen kam e jaani fannu o taw ina e ɗen gure falde guderi balde ko ɗum fuɗɗi e nder leydi ndi ha hande ala pawɗo toon koyngal muɗum e on nokku andini en ɗum ko Amadou Djibi Bari. Gila orgal sumgoje leydi Sénégal fuɗɗi hay lawake goto natani falde guderi ɗum noon addi jiyande kewɗe certuɗe e nder falde nde. Élection tardi imminent ko ɗum waɗi et puis koɓe bettaɓe aussi e dow lewru korko ndu. Campagne so fuɗɗima yimɓe gara hen naata ko ɗum hewna wonde tawi campagne laaɓɗo élection ala élection ko le 24 a yi leader élection ko ni wayatno ba min cikkum kam mataw ko mbaɗani yimɓe ndore quoi mataw ɓe gatti hakkille ala département Goudiri ɗum cikkum ɗum tan cikkumi ko fode département fode département ha joni min jiyani hay batte ɗum noon wowano wadde eyyi so waɗi noon mataw wonko saabi ɗum e kala ko wawi sabade ɗum tan yo wontan en jaam kala ko wawi hen wonde so sumgoji ɗi laatima ñande nogas e nayyi lewru ndu joɗiɗo kala yo andu ko ɓiɓɓe leydi ndi cuuɓi ɗum o waɗa fodde makko ha timma Ibrahima Kanté. Président so subama ko pour leydi ndi fof ko leydi ndi faɗe makko ko ardade gueɗe foof e leydi yo ligguey heeɓo yo jaam duumo hakkude amen e leyɗele hoddiɓe bo waɗa jaam ene hakkude amen par ce que ko ɗum woni coopération. Hewɓe noon kollitiɗo e mayirɗe yontere nde ma gueɗe ɗe mbaylo saabu orgal sumgoji leydi Sénégal hitande hikka nde ina raɓiɗi no feewi. Amadou Djibi Bari Goudiri ngam CJP. ko yiya ko Goudiri ko ɗum woni toon to falde Kanel toon ne ina deeƴi taw ko ɗum teskuya Gawus Diago. Orgal sumgoji mawɗo leydi Sénégal puɗɗima ko ene balɗe nayyi e nder leydi Sénégal ɗo e nder diwan Matam e nder falde Kanel ha ɗo wona ɗo ala ko yiya ala ko nana wona bawɗi wona buubaji wona kelle e kuljinari wona candidat ji ɗi wona wonanɓe ɗo candidat ji ɗi ko hay wonde foof ene ɓuuɓi ha wona seeɗa beele noon ko korka ka waɗi noon yimɓeɓe walla ko yimɓeɓe yammude ene sumgoji ɗi mbayni no wawi wade foof ɗo e nder falde Kanel hay hunde taw dillani ɗo yiyaka ɗo nanaka ɗo ha yeeso noon ko lawol Gawsu Diako Matam CJP. mo wi sumgoji hooreje leydi wiye kutorɗe woote ɗen kutorɗe jettima falde Bambey jabbi ɗum ko goomu halfinangu rewinade sumgo falde Bambey hono seeɗa gueɗe kato jinaɗe e on ñalawma nogasne lewru mars kala jettima toon Cimtol Aboubacry Ba. hohoɓe laamu falde Bambey jaɓɓima kaɓirɗe kutorɗe sumgoji e juuɗe nelaɓe golloddu halfinandu sumgoji hono direction des élections goomu faldiyankewo kalfinangu rewinde sumgoji hono seeɗa ɓe keblima ngam rewindade no hanirta ni sumgoji paaɗi wadde ɗi Aïda Diarra. ci Seeda Bambey mën naa wax ne daal pare nañ. Seeda Bambey mbeɗa wawi wiide min keblima min itti fodɓe amen joɗanade e nokkuji cuɓorɗi ngam ƴewtade golle ɗe e rewintoɓe golle ɗe e nder falde Bambey fodde 130 ƴewtotoɗo hono contrôleur en ko noon e fodde 168 dewintoɗo ƴettama ngam kala suudu suɓorɗo ma waɗe ƴewtotoɗo kala kadi nokku cuɓorɗo ma waɗe dewintoɗo ɓen min ittiɗi hamin gandi to ɓe poti yaade heddi tan ko min ɗakka inɗe mabɓe ngoni fof ara ƴeewa to foti yaade e waɗande ɓe heblo ɗum ne nanggama ñande nogas goho nogas ɗiɗi e nogas tati 21 le 22 ak le 23 ko saɗede wotere tan teska woni kaɓirɗe ɓen ƴewtotoɓe e ɓen horoɓe poti hutorade woni ko cuwa yettade tukayina yembagol kutorɗe ɗe cuwa arde sena naminoma amen nde min mbaɗantama eɓɓore ngalu min mbaɗi min neldi joni amin cabbi ngalu ngu ara kaɓirɗe ɗe ƴewtotoɓe e horoɓe ɓe foti hutorade
ngarani kono ɗum hewno arde ko balɗe tati ko adi sumgoji ɗi wadde ɗum eɗen mbawi soit waɗɗude so tawi halfinaɓe juɓɓudi sumgoji ɗi nani e golle gawriyankoɓe ɓe golle mabɓe ina ɗiɗi ɓuɓde rewum ina jokkodiranno e mon ɗo e Bambay Aboubacry Ba CICP ko ɗo udde kabruji men orgal sumgoji hooreje leydi Sénégal hitan ujunnaji ɗi e nogas e nayyi aadi amene moon e ɗi kabruji ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama e kettogol wonno ko Olel campagne 2024 elata bas en tout cas haade men woto men garde ko yuti ko ha joni e programme candidat ji ɗi kono ko teskuya toon to Goudiri toon aussi to Matam ha Kanel wasde wadde ɗum wasde candidat ɗi yetta toon taw engouement campagne o ɗum ɗon woni ko ngakki toon teskede manam sa ƴeewi ha ñalawma hanki o hay goto e candidat ɗi yettaki toon taw ɗum ne foti yewtede elage eyyi ko noon aɗa andi ko hanki mi sikki won waji goto o wi no maayo fiiri foof ko noon awirte c'est à dire que façon no sumgo baɗo ni yeti en meeɗa ɗum wadde manam arde campagne e fonno oɗo meeɗa wadde par ce que sikki sak ma won wonata kadi hawre korko rutti kadi ko balɗe sappo e ɗiɗi presque pratiquement de campagne donc min mi jagganni candidat ji foof ma mbaddu nokkuji ɗi foof mais ittata quand même mbeɗa andi kadi wonandi responsable uji politique gonɗi e ɗin ɗon diwanuji ko kañumen ponno hirjinde gandina ɓen ɗon vraiment que élection ngaji wona beele ma mbaw ɗumide min nani to banggue Matam to il paraît que Ali Ngoy Ndiaye dañini yatto net mais hawre sunare presque dimanche hawre sunare wonnonde toon ɗum waɗi peut être kadi wawan wadde dille quoi mi sikki on banggue kam ko ɗum mais ko heddi ko hollidde tan wonde ko leader uji ko local ɗi ko kañumen poti darade vraiment pour en gandina tigui rigui ɓesguji ɗi ke campagne c'est ça en tout cas namdal ko ngal joguimi ko campagne nden so waɗi yiyete ko meeting aji meeting des meeting par meeting no kuɗɗi fof kewaɗ yimɓe et puis nana hande o meeting kaari janggo meeting kono guila fuɗɗi ko deux meeting peut être trois hanki jiiɗen deux meeting o ko meeting mo Parcelles Assainies woni ɓen ɓe ganduɗa kañum woni coalition Diomaye président mo mbaɗɗo e Dakar meeting goɗɗo ko mo Amadou Ba udditiri toon to Mbacké o watti goɗɗo toon to Louga mais ko heddi ko hay go waɗani meeting ko caravane ɓe mbaɗata ko visite de proximité tête à tête walla ɓe mbaɗa ko wiyete ko déclaration à la presse holno pamirɗa ɗum aussi est ce que ko wasde hoolade candidat o jogade sembe doole waɗa wadde mobilisé walla ko yidde ko añde wadde dépensé kalis walla ko hulde jomum so noddi nortaki no pamirɗa eyyi ɗen gueɗe tati foof enen toon ene hen ko gandanɗa hoore ma ko hulde yaltinde défense par ce que anda ɗo paaɗa ene hen aussi ko gandanɗa hoore ma ko hawriti ko e lewru korko vraiment won hen aussi mbat peut être anji wadde dérange yimɓe won certain ɗum ɗoji aussi cuuɓo wadde nde porte à porte beel ma mbawa ɓurata wawde par ce que porte à porte o kañum ɓuuri wadde porté eyyi que meeting ma wood garɗo taw wondanima mais quant à porte ça surtout kam bon gandimɓe ko nden message o ɓurata yettade message o ɓurata yettade nden message o ɓurata wadde ɗum ɗo kadi caravane o aussi nden yimɓe aussi ɓurata wawde accude hakkillaji men mais meeting ko engouement ko gonga ko welam ko rassemblement yimɓe foof en gara kono sahaji ne heewi ko trompata par ce que aɗa yiiya keewede yimɓe cikkama taw ko ɗon tolniɗa taw wona ɗon gandata ɗum ko ñande élection deɓi par ce que en jiiɗo si je me rappelle bien en jiiɗo toj naafi madem Diourbel toj feu madem ɗum ɗo mais kalɗo ero dañanno yimɓe mais finalement to irnuɗi a yino way ko noon on ɗon ko yewiti ha joni on ɗon campagne 2024 ene wayno ko wayno Amadou Ba hanki wonno ko toon to Louga toon o wanno ko yewiti on ɗon meeting makko deuxiéme meeting méga meeting no mbirat ɗum toon to Louga ko noon aussi ko wayno coalition Diomaye président kañum suɓaki meeting mais suuɓi ko wadde caravane tawi ni caravane o hanki ɓe change itinéraire hanki nde ɓe jeeyi haɓe goɗɗoy saabu koɓe yaltannoɓe Dakar to banggue Sangalkam Pout tindade Thiès mataw hunde kaɓaru mo ganduɗa ko ma Jambal Diagne yiyani tan ɓe change itinéraire c'est à dire ɓe mbayli lawol mataw pour yidde arde jaɓɓade leader mabɓe en l'occurrence Ousmane Sonko wonde Bassirou Diomaye Faye finalement caravane o wattidi ko jokkude saabu no gueɗɗe jaari ni en tout cas heddiɓe waɗi yaltuɓe Dakar hankkidine ko wayno Déthié Fall ko wayno Habib Sy
ko wayno aussi Khalifa Sall wonno ko toon to Mbour e ñalawma hanki o o yindiri e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko secteur touristique o yeehi ha galle ceerno Ahmadou Baro toon to Mbour yindiri e Khalifa o kono noon aussi o ɓenni e nokkuji kewɗi ko wayno aussi Déthié Fall en kaali ko noon Anta Babacar Ngom ko ɗo heddino e Dakar Pape Djibril Fall ko ɗo heddino e Dakar kono sûrement hande o kam ene ɗaminama ɓe jaltu sowona yanoɓe jalti garta ɓe ko wayno Aly Ngouille Ndiaye on artino ɗo wala mi yi pottital aussi batgal fayde belgal hakkude Khalifa Sall e Thiès Idrissa Seck Idrissa Seck noon ko Thiès wonno ɓe jaɓɓodiri ko waɗi ɓe jaadi seeɗa ni c'est ça cela montre que ɗum ɗo woni Sénégal Amadou Moussa an ka ƴamowo komi ƴamowo e bo ƴamen tan jeen mais comme ƴamowo ka ƴamowo ko pindiral walla beddindiral kaaje ha waɗa gañiɓe ɗum kam aussi vraiment Sénégal sohlani ɗum ƴewɗo sagona c'est ça ko noon jarama élage 9h fayi Amadou Ba aussi mon hande sik mo nani hande vraiment e diwanuji département de Podor surtout parce que hanki o e jammo o woni no Saint-Louis c'est ça mais hande on foti finoyde Richard Toll o yawtu ha Podor c'est ça en tout cas bandiraɓe yoɓe wondene ɓe jetta ɓe cuwa yette tombo ɗande hankkadine somo ndenaki yoɓe jaɓe gone fewnitade saabu candidat ji giwi ga hankkadi en goni koye yaade et puis maɓe jettoyoɓe kamɓe foof heddi noon ko beele ma wano wayanno ni en cikkani saabu lewru korko ndu e température nguleki ɗum ne kadi aussi ne wawi woda ko ngakkine no fewi en tout cas ene 41 42 ene nafat tan ko jomumen sene mbaɗa meeting kam yo mbaɗoy meeting vraiment hedde nder jamma hedde à partir de 21 heures caggal juural gueji en nafila tawi jajaɓe sosoɓe deɗɗi keewi te ɓuɓol ngol ari seeɗa sona ɗum tan kam kala baɗɗo toon meeting ñalawma so renaki garat feɗino ficce a jarama élage ko ɗo wuddi Olel campagne aadi men e mabɓe ko janggo so Allah jaaɓi inchallah donc enen eto yaade toon to Mauritanie en ganda noon so tawi camcam o fini mbiyen Oumar yo ƴellit garten oɗon ketto saktirde mon Piindi radio Olel Piindi koy lotti ɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgon 9h fayi hojomaji capantati ha joni ɗe wayno camcama mo Mauritanie o finanto ɗum noon en jowat gonɗon hello Olel diwan leydi Mauritanie te ko kabaruji vraiment badɗi fayida o fonno en jokkodirde ene hen tan ñawore nde ganduɗa nde ko ñawore warango on ɗon activiste biteɗo Choufi baranoɗo e nder commissariat nde wayno ɓen police yi nayyi tumanoɓe warango makko kala procureur o waɗi ko requise woni yooɓe pawe kaddi gurdam woni kaso kaddi gurdam ene hen commissaire on ɗon commissariat donc eɗen mbayri ko ɗum c'est une grande première vraiment hay so tawi en mbiyani kam soit taw ko ñawre wona saabu ko procureur haari yiddi muɗum heddi ko juge o abbomo walla ƴeewa ko fawi hen goɗɗum kono en tout cas ko ɗum grande première en tout cas to yite procureur de la république leydi Mauritanie fawa e police ɓe ganduɗa ɓe ko tumaɓe warango kaso kaddi gurdam ɓe goni nayo ine hen commissaire on ɗon police Darnayim 2 eɗen gandi haala ka rewini ɗo donc malheureusement pour nous ko ɗo mbawɗen hadde hende tawno en ngala information ɓurɗo yajde ko ɗum tan joguiɗen Oumar Elhadji Thiam fonno yajƴi aranɗen hen ha ɓurɗo yajde kono noon omo gati ɗemgal e oɗo saaha kanko Thiam o actualité ko hen paaɗen actualité en même temps e toɓɓere actualité ko yowiti e PDS woni parti démocratique sénégalais eɗen gandi so tawi ɗiɗo sumgoji jettima ɗo walla wayino wayani PDS ene hen jeeya recours mo ɓe mbanno walla ni ɗaɓɓande ɓe mbanno gam wonden yo sumgoji ɗi nilne saabu corruption lombima hakkude goto e candidat pouvoir moɓe mbi Amadou Ba eɓe ganduɗa kañumen goni ɗiɗo e conseil constitutionnel saabi noon mo lendi ɓami pellitte e toɓɓe goɗɗe ɗe pawnoɗe ha élection ngaji mbasi wodde nogas yo lewru février donc date goɗɗo kadi jaggama e on conseil constitutionnel wi yo date jaggi date 31 mo lendi ari jaggiti date nogas e nayyi on date wona yaade oɗo saaha e campagne mo gonɗen donc moins de presque 10 jours ko on élection woni fuɗɗo kadi kamɓe witeɓe PDS e aliji mumen kala ñande altini ɓen ɗo joƴini ko wiyete ko recours toon to cour suprême ngol lawol noon ɓe jahani toon to conseil constitutionnel mais ko cour suprême noon kañum tambi kala cuuɗi ñawrɗi towɗi leydi men Sénégal ɓe mbi wonde ko élection ngaji ɗi nilne ɓe attaque toon noon
ko décret baɗɗo convoqué corps électoral ñande jeegom lewru mars et décret aussi baɗɗo fixé date élection présidentielle baɗɗo fixé date campagne woni le 7 donc noon ɓe mbi ko adi fof ene raɓɓiɗi en même temps ɗum ɗon ko waɗi violé loi leydi sénégal kono kamɓe dallodiri wonde ko on ɗon corruption ha saabi neɗɗo mabɓe o jaakay sunguji ɗi ina ɗo audio inen ɗo jahani garta et puis ko Amadou Ba haalata hen ɗum ɗon noon kamɓe ɓe gaccirta noon te ɓen même les chercheurs NOTRE aussi dokkira on ɗon résultat saabi noon ɓe mbi kamɓe koɓe jaadani hannde ɓe jaada hen janggo te kadi so tawi candidat mabɓe o jaaka yin sumgoji élection présidentielle ne wayno sumgoji gotta e nder leydi ndi e 2024 en tout cas ko ɗum PDS huni ɗum ɓe tengtini hanki e nder conférence maɓɓe de presse kono konngol maɓɓe ɗi min to banggam en tant que observateur mboɗo ƴetti hen ko wiyete ko fayi won ko laaƴi konngol maɓɓe ɗi ko laaƴi hen ko woni so tawi candidat men jeyaka e sumgoji tan sumgoji mbatta donc firti so candidat ɓe ne jeyano hen waddene ko mbiyata ko corruption no woodi waddene ɗum ɗon haalata kay sin no woodi ɓe ɗaɓɓata ɓe ƴetta ko yurna ɗum ha ɓe ganda hol ɗum ni koyo Karim jeeye hen tan ɗum ɗon ne kadi aussi ko hunde gandade vraiment ko hunde ko ɗum fayi to banggue communication min to banggam mais hélas foof e waade noon to yimɓe tolni hande ɗo to jarata hande ɗo campagne fuɗɗi ɗo candidat ji goni e nder leydi ene mbaɗa copreje ene mbaɗa carburant yimɓe ne dépense énergie ji mumen beele PDS fotani weñcidde costume muɗum o itta wutti mo ganduɗa ko wutti intérêt personnel yo candidat men jeeye hen watta ko wiyete ko wutti mo ganduɗa o ko intérêt général woni deere leydi ndi e teeri muɗum Amoussa a haali haala ka ha laaɓi aɗa andi d' abord ko ɗo tan potta famde ko ɓuuri ko heewde en général ko intérêt men personnel par ce que c'est vrai parti politique ko ɗum en fait ko ɗum nokku mo ganduɗa noon walla ko ɗum hunde ganduɗa hoore ma c'est trop privé quoi ko yimɓe tan jooɗoto coso fedde men mbiya e wonde ko ɗum ɗo kañumen ni mbiyete donc ɓen ɗon jogo des intérêts e nder leydi ndi yidde peut être ƴillide yidde ɗumini mais sa ƴeewi intérêt parti ma an a woppi intérêt leydi ndi tan so renaki a dar caɗele ɗum woni hannde ko jogori ko ɗumini ɗum ɗo kadi en nanini ɗum par ce que enen nananno ɗo won wiyannoɓe wonde somin jeeyaka élection ngaji élection wotta élection wotta bonni ala fof ko ɗuminen mais finalement andama quand même élection ji ma god te taw jomumen ɗumini mbe sikki aussi kamɓene wa PDS bon mbe sikki aussi kamɓe vraiment ɓe jogui intérêt vraiment wadde rangé wu par ce que hay hunde bonani hande il y a combien de partis min ɗoyde yooɓe jaa ɓe mbaɗa rangé wu e parti goto et puis ɓe mbaɗa posé condition ngaji mabɓe ɗeɓe jiiɗi koɓe jiiɗi ko foof e on saaha ɓe ballodire so tawi on parti gagnima hokkaɓe haqqeji mabɓe ha timmu ne ɓuuri ni yiɗirde quoi ne ɓuuri yiɗirde gouverneur ni ɓayde hankkadi candidat mabɓe jeeyaka hen pour min jaggimi ko dañata ko leydi ndi woni eɓe goppa vraiment élection ngaji mbaɗe dow jaam par ce que vraiment ɗum ɗo Sénégal kam so Allah hayso meeɗi wuur ɗum ne ko hunde gandanɗo hoore ma ko hesere e meɗen donc ko hunde ganduɗa hoore ma fonno quand même que moni foof rokko fodde élection ngaji ha élection ngaji mbawa wadde jawte dow jaam est ce que wonde Karim waɗa toon to Qatar arani darde mabɓe e terrain o darde mabɓe nden har est ce que waɗani affaibli PDS bien sûr Amoussa question woni ko honde Karim ara question mawɗo Karim ñande fof wiyete ko mande arat mande Karim arat mais Karim hande vraiment no wawi halno waɗa ɗum wawno musid fof mais foti jippade leydi ndi o ara ɓayde ko Sénégal naji omo holliri kanko omon gonɗin kanko Sénégal naji omo yiiɗi kadi leydi ndi yo ar o tello yimɓe ɓeydo kadi yiidemo PDS naɓe ɓeydo jogade courage fewde par ce que adnimi pose ɗo question e guite yimɓe ɓe les observateurs ɓe ganduɗa ko humpitiɓe dawrugol mbi e guite mumen no daariti ni ko haare nde ala waɗani sérieux par ce que kaɓanteɗo o nana jooɗi to e leyɗele arabeɓe dillani daalani ko woɓɓe tan nana gani doga e nangue ne jaaha e cour suprême ne jaaha e conseil constitutionnel donc ne jaaha e presse o ne kaala ɗum ɗon waɗani sérieux sinno ko candidat en personne kañum arno tellidi e mabɓe yaade e mabɓe nden harde ɓurata wadde sérieux donc firtini sa renaki est ce que PDS ma jogo ko yewti ko e ma jogo en tout cas crédibilité janggo e jeese ɓesguɗi ɗi ɗum ɗon aussi ko ɗum namdal vraiment ko namdal par ce que guila wiya e wonde ñande foof ma nan wiye wonde Karim ma ar hande Karim ma ar jangga Karim neldi autoji Karim waɗi ni bon finalement c'est vrai que eno hayso tawi ɗum ɗon foof ene woodi quand même pour l'instant ni yimɓe mbawi wiide Jean Haydara par ce que kanko ndey billo ha ando ronkam yiye gandon mako kanko woni habere nde so gagna waɗi janggo kanko foti kanko ardoto donc kanko fonno heedo hedde yes aɗa andi eɓe mbiyata saɗa jinggana neɗɗo
a faami so tawi mbarodi ari kañum foti hedde hunduko mbarodi kañum wona mi ad jingan neɗɗo kañum heɗata caggal ma kala kadi yanayma mi hawni en tout cas ne hawni kono noon vraiment il faut jingugol camɓe quoi saɗa jingan cam ala chance c'est à dire état namdi ko quelque chose de sérieux il faut ko mbatta ko gonɗina ɗum kadi yaada vraiment e darde ganduɗa ko darde tinde wonande an e yimɓe ma ko an d'abord hollirta exemple mais yomi heɓ nder suudu tan climat ji ne gurta mboɗo vraiment woni immeuble uji franchement yo yimɓe yo wonɓe Sénégal tan keɓgani jaaha conférence de presse ne jaaha toon jaaga aɗa jogui télécommande tan mbinomi chronique ko aɗa waɗa télécommandé aɗa ɓoƴƴa ça vraiment ko ɗum stratégie mo jirmi vraiment ko stratégie mo daraki e lawol vraiment kadi on a rien contre Karim mais sauf tan kam vraiment so Allah sinno ko faisabilité o o daro yes yimɓe hande so darnomi yes yimɓe peut être kaɗo haala wonani wayata kadi so darnomi yes yimɓe chance uji ɓuranno hewde haala pulaar mbi mo yiyantaki hulantaki c'est ça donc si il était là mbiɗa sikki harde wonanno ko fannu goɗɗo en tout cas ko bataille goɗɗo wonanno joni e 9h39 ko nden keɓɗen ko imme camcam o ko windi ko ɗum defteren o wi ko woyi ko bendorɗo woyi ko bendorɗo on namdi kam taw gasi joni noon mbimomi joni kay yo jokku ɗoygol tan ɗoygol kay woro fertigirɗe bom camcamɗe kene ñaagui do mbiyata ko sa huyɗi aɗa heeɓa kalis woro fertigirɗe sa ferti tan kay a perdi kankone yo continue joni kay yo jokku tan hankkadi en dokkimo ɗum ɗon foof ko fonno ɗanani koy ko ponneɗana ko fof yonno wallahi en beltinima bandiraɓe men yeeɓoɓe ne oɗo saaha toon to Piindi TV heɗotoɓe no aussi e banggue radio ngo e jokkorɗe kala e kuuɓal en jettima e nokku ɗo gudditen ɓoggol ngol e 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi Espace FM jiyande moon e ko yewiti ha joni e gonka leydi ndi surtout e ko keɓɗen ɗo henno ko addude ko fate banggue actualité 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi Espace FM ɓoggol ngol udditama banda marieto lel Piindi ceera e kumpa hayo jam koy ari kumpa gasi arieto olel Piindi subaka law ceera e kumpa men malama en ceere kumpa nene olel Piindi yay fuɗɗima a seere kumpa 18 158 81 05 assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah amadou moussa on tini yawur alhamdulillah gobbal findon hol musidɗo horno dirta ko harun ɗo to woni bosiyaɓe ndaw bisimilla mi salmini Abbasar heɗima mi salmini équipe ɓe foof kadi min beltimi kam miiji machallah jarama ndaw eyi on jarama yalla ɓuuri moƴƴere amin alhamdulillah machallah min beltinima kadi aussi président de la république du Sénégal e yimɓeɓe kam no wiire worno an e formation fo e formation ɗum e gasara e Sénégal wonde journaliste ji koye mumen ɗum ko journaliste ji koye mumen ɗi mbiɗa taw jiiɗa e moɗon eyi walla ɓen jiiɗa e moɗon par ce que aduna joni tan waɗi jiila tan waɗi joli ɗi ɓeydi hewde go fof woni journaliste hoore muɗum joni wonde borom téléphone ngaji ɗe ɓe bomi wiide ɓe so en joni hayto neɗɗo maayi haɓa kepo wiren taƴi haɓa cala e ɓoggi he ɓe kabra haɓa kabra beele wiya kaari adi haalde wallahi ɗum e jeeya ko bonni leydi men ndi kadi ko probléme mawɗo vraiment ɗum kon vraiment yimɓe ne foti changedir on banggue ma foti changedir vraiment yoɗen jarama ndaw eyyi on beltanama no fewi yalla heeɓa moƴƴere merci beaucoup en beltanima kanko Harouna Ndaw toon to Yendu Bosiyaɓe hettotto en koye Hunare FM la 104.9 ko noon 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi Espace FM yewtere moon olil Piindi subaka won musidɗo jettiɗo allo
musidɗo heɗo henne a heɗotane téléphone o goɗɗo radio ngo ha goɗɗoya jaa hedde damar galle ranki famde quoi allo bisimilla jawali wale jam ya damar galle goɗɗa radio ngo jawwal to jabbal alhamdulillah tabarkalla machallah gadda e tampere wol musidɗo or noddirta noddir polel jawɓe inde nde Demba Seydi Gise bisimilla ma jam finto an bisimilla mawɗu ma bisimilla ma Seydi Gise Demba Seydi Gise eyyi bisimilla eyyi mbimi yimo goppo yimɓe ndeeƴo élection yimo goppo waɗa inchallah kala ma hokki leydi ndi jogo taw koye deenge gon tigi kala mo laamu tan laañino gasi wallahi kala mo hokki laamu heɓa laamu inchallah eyi on calminama on juurama jarama Seydi Gise jarama en beltanimamo Demba Seydi Gise toon to Polel Diawɓe on heddorto en koye Hunare FM la 104.9 en calmini dendagal Polel naaɓe kala e mbadi kuuɓal Piindi Espace FM toon to Skype walla 78 158 81 05 ko yewtere moon Olel Piindi Subaka Elas Jabbon jettiɗo assalamu aleykum allo allo hadde ƴetten gay 78 158 81 05 Elas Jabbon jettiɗo assalamu aleykum maaleykum salam bisimilla ma ceerno min ko Mamadou Sow Mamadou Sow ɗo ko Espagne Mamadou Sow to Espagne d'accord eyyi ko noon jeyami ko gammi bisimilla ma Seydi Sow ko Amadou Moussa an jinmi haalde ko kañ jinmi wiide yo wat olen diwan en Gambia Gambinaɓe ɓe jiiɗi ɗum keɗo ñande fo ñal so Allah jaaɓi mbiɗa heeɗimami nani Seydi Sow mbaɗa olen jiya Gambia Gambinaɓe fof iɗe ɓe keɗo radio moɗon gono feewi komi auditeur mo wona mi heewani noon noddude gon kay walla ala ɗi gonga ñande fof mi heeto foɗ radio moɗon gono feewi ndeysan jarama Seydi Sow eyyi mi salmini noon tan on jarama ko mbaɗon to wallahi Allah on fini on findini kay no feewi no wona seeɗa jarama Seydi Sow jarama min janggi hen fuutankoje no feewi min noon komin roroɓe kono noon min janggi fuutankore jarama Seydi Sow jarama Sow a ono jajaɓe no ndiyen ɗon lewru korkando an bakkilo je wallahi ko noon dendi a jarama a jarama Sow beltanimo jarama no feewi jarama merci Sow merci Mamadi Sow toon to leydi Espagne e noddirten kono ko jeyago toon to Gambie en tout cas en beltanimomo no feewi en calmini dendagal Gambinaɓe inchallah ko wi ko men mbatten hakkille Piindi Espace FM Oumar walla so tawi ala gonɗo toon ƴetten ga e ligne o Elas bismon jettiɗo assalamu aleykum waleykum salam Sangot kaɓoyɗi kadi ndewi lawol tigi rigui jarama Sangot ko weltare tan nde wonde kadi ha joni kam min keɓani taw jokkodiral faare moon ɗum waɗi diwanuji amen ɗi hannde ne tekmi ceerno kadi noon mbiya tan ganduɗa hoorema yo Allah wallu tan amin ya rabbal alamin kadi ko wona e dow mum ko kadi ganduɗa hoorema kadi Allah kadi walla ɗum walla en ɗum kadi hano gaccita kadi tawa e dow jaam amin ya rabbal alamin ko ɗum tan woni hen duwa o haade kadi haalama kadi jomumen kadi puɗɗima nandirde e ko yakare moƴƴe tan ne joga hen eskey machallah eyyi ɗum yimɓe tinno tan koto fof artita hakkille mum eyyi ko ɗum tan woni ko jinnomi haalde hen seeɗa jarama no fewi salmini on kadi mi weltanima on jarama salminimo Thiam Sangot jarama machallah jarama no fewi ko Ibrahima Sangot fidèle auditeur Piindi radio en beltanimomo Elas Diabbo toon to Skype assalamu aleykum assalamu aleykum eyyi assalamu aleykum Elage Sarr e Amadou Anne ko musidɗo moon Ibrahima Sarr mi salmini dendagal etiyankoɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV international mi salmini technicien monsieur Oumar Diop mi salmini dendagal rewɓe ɗon hay goto mi woppani eyyi min gartanmi koye affaire question bandiraɓe men ɓe on parti PDS wonande recours omi jaato min ko adi fof ko namde tan namde kam hannde gaddami namdal gaddal ngal
mbeɗa so tawi ñande en caggal ko dialogue national o so tawi wonande aɗa andi namdanomo révision kanko candidat o gueɗe makko mbaɗe révisé so tawi watnomo révisé o watnomo e course o mbaɗe hannde cikkuɗa ɓe jejjitano affaire probléme buñaari moɓe kaali hakkude premier ministre e waade conseil constitutionnel namdal gongal ngal so tawi kanko e hoore makko kanko candidat o nden nde listiji mbatte étudié guila début nde anani ko an neɗɗo kam nde wutte fondete jullare ara jum tawaka kanko so tawi o monton caggal leydi o ayino guila nden o tawtornoma o laɓɓini hoore makko question double nationalité o aɗani caɗele ko toon gummino tawi juumay nani ɗum fof ma jettoton ɗo henna donc noon ɗum fof e waadi noon hannde leydi ndi tolniɗo anani so tawi Allah rokkiɓe fattange conseil ɗum ɗo cour suprême rokkiɓe gonga hay goto anda par ce que cour suprême kañum waɗa addude surprise anani e nder contexte gonɗen o en jii gueɗe kewɗe mbaɗama accéléré guilay no wiyete amnistie waɗama accéléré koyemin ɗaɓinno ko miijuno foof eɗen jiiya eɗen nana ɗum ɗe balɗe ma won donc noon mbere ala ko mooli caggal ɗum ko enen en ganda donc noon min ñaaguiɗen Allah tan ko so tawi ɓe jaaɓino ɓe mbaɗa retrait anani wonande oɗo ɗum ɗo ɓe ƴeewma ɓe rallier parti goɗɗo no mbiɗon nane ni mbaɗa rallier parti goɗɗo ha ngol ɗo ɓenna ɓaade ɓe jogaki fartange wawnode suɓitade candidat goɗɗo caggal Karim Wade nde waɗano recalé nde ɗum noon mi haɗa ɗo tan o haalte ko ne heewi kon temps one faadi Allah jarama on jarama donc kadi a très bientôt merci beaucoup a jarama no fewi Ibrahima Sarr toon to leydi France en beltanimomo en tout cas namde ɗe o namde ɗi fof ko namde poɗɗe ɗe vraiment jabtede poɗɗe yurde musidɗo gonɗo e ɓoggol aɗum assalamu aleykum Amadou waaleykum salam wa rahmatullah noddamam Sinthiou Bamɓe ɗo Sinthiou Bamba inde nde mbiyetemi Samba Ndiaye seydi Ndiaye Samba Ndiaye anani bisimilla Samba Ndiaye mbi toɓɓere kalɗa affaire Karim Wade nde min kam yiyandam hen ko mbiri weddo manda ɓaywa Sénégal naaɓe fof Sénégal naaɓe debbo e gorko cuuɗen mawɗo yoɓe jiwru koye mabɓe Sénégal anduno kono joƴƴi eyyi kala kamɓe wonɓe toon aɓe jiɗi laamude e laamiɗo fof foti kala gadduɗo toɓɓere histoire yo yimɓe jalti mum keeɓa jaam kala gadduɗo toɓɓere jaam yo yimɓe ndewi mum kanko joni o waɗi toɓɓere toɓɓere nde ɓetti bonnude leydi ndi yimɓe fof ji joni kadi omo adda toɓɓere wonde emo yiɗi kadi jokkidde leydi ndi yo yimɓe katmo ɗum ha laaɓa ceer walla kanko hoore makko ƴeewo yurmo yimɓe ɓe o yurmo leydi ndi o ƴeewa fayida hoore makko o waɗa ɗum rekkire o yalta hen ha laaɓa wona bonne leydi jarani yo Allah rokkumo laamu kono yo wonde jaam yo Allah rokkumo olala kuppi en jafnimomo kankone Samba Ndiaye toon to Sinthiou Bamɓe tawtan ko Hunare FM la 104.9 normalement ƴetten dernier auditeur e oɗo ñalawma hannde musidɗo bisimilla assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah ko Ibrahima Sangodde arti ko wiide koɗo o tan ko haala makko ka rewi lawol jarama Sarr e ko wattindi haalde hen ɗo joni ko ganduɗa hoore ma ko hanga kam gueɗe ko wi yata wala ko suuɗi caggal ko yahre ko e ɗum ko noon kadi haaɗe ha ɗo joni tawne kuccite mi Allah waɗa nene suturo tan amin amin o salminama haala makko noon kam ko rewi lawol nde wonde keɓɓe ɗum koye application ngaji tan en waɗa coupiraji seeɗa ɗum waɗata noon d'accord jarama ɗum tan o jarama no fewi kadi salmini on merci Sangote en jarnimo Ibrahima Sangote toon to Demet ko noon alasa bas koɗo kaɗɗen e bandiraɓe ha janggal juma so Allahu lamɗo jaaɓi ngam jokkidde yontere nde inchallahu rabbi ɗum noon hokkuma konngol mbaynigu mbaynodira e bandiraɓe eyyi konngol men mbaynigu d' abord ko yettude e jarnude vraiment plateforme o so Allah yi caggal ndo ɓaƴinɗa woɓɓe kadi gaari ha heewi kamɓe foof en liiri en beltinimoɓe kamɓe kala kadi enen mbiyaɓe tan yimɓe jokku golle par ce que ene softini no fewi mais enen calmina au passage goto e sukaɓe men nen toon to France ne wiye Doudou Dia Doudou ko suku aussi gandanɗo hoore ma vraiment à chaque fois mo nelden SMS uji hollide wonde omo hetto en no fewi quoi donc enen mbiyamo au passage yettode nder no foti changé yettode ko yettode ɓurdi bonde kono noon yoɓe guittude tan walla ɓeyde hen hunde seeɗa kam ha jawo beele jawo woni majjese beele jawo no majjese wona goɗɗum donc en beltinimomo kanko e dendagal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe men kala ha janggo so gonanma inchallah allahumma amin elata jarama ko weltare mawde joguiɗen dusodirde maɗa e kala subaka to karallagal ko Oumar Diop to banggue radio télévision rési woni toon ko Oumar Diop Bosso caméra ji ɗi ko Djibi Diam
en jetti radio cendirnode meɗen e wuro subaka hande kanƴi kala ɓe jettama en tout cas adi mone olel ko janggo aljuma inchallahu rabbi ko ɓoyata yewtere moɗon holno pinirɗon malik oumar li kimmuɗum ma gar gam kemnon nden ɗon yewtere hiwen ñalle jam len pindi subaka law ceera e kumpa olel pindi koye wuli wulango kumpital noon koɗon jam hawri afrique kame europe e amérique o soyani kame asi fof nde nani